Golle ma njooɗi peewi, Abdoul Oumar Boulo Ba. Bisimilla mon e ñalawma denɗiraagal. Yewtere men hannde ko rogere haƴƴunde, ɗiggata yuppetaake. Denɗiraaɓe ɓe ngalaa tenɗi, yo mawɓe kaaldu goonga, holi jeyɗo ñebbe? Mawɓe ene njeewta mbele ene paamondira. Mawɗo Kamaraaɓe ummii darii, o wii ko ngesa moƴƴi ko fof, soba alaa ñebbe, joomum lunndiima yamiroore Joomiraaɗo, te so maayii ko o ñaaweteeɗo. Mawɗo Kulɓalinaaɓe ummii darii, o wii kala debbo mo defataa ñebbe, dañataa waliw walla ceerno mawɗo, te so o nawliraama, yo anndu ko ɗum nawliri mo. Mawɗo Barinaaɓe ummii darii, o wii rokkeede sohnaajo e mbaraangu e mbaaraangu fof ko e teddungal, kono miin ko ñebbe ɓurani mi. Mawɗo Soosooɓe ummii darii, o wii baabam hoyɗitinii kam yo mi askan mo ñebbe o woppunoo gaa e aduna ɗe, te omo anndi ñebbe njaltataa galle amen. Mawɗo Aananɓe ummii darii, o yii ñebbe yeeso makko. O wii aan ko en sattidiiɓe gila kaaƴe ko kecce. Kala ko saɗiri men, so men lootiima ndiyam ma tan, Alla newnat. A firtataa aadi, a firtaani aadi, mi firtataa aadi. Mawɗo Liiduɓe ummii darii. O wii Liido Buso kaŋŋe toorooɓe, onon fof oɗon nganndi ko kodde ñebbe kaɗi men laamaade. Mawɗo Njaay Njaayɓe ummii darii. O wii Njaayɓe nanataa gulaali, ñebbe mbonnaama. So Njaayɓe nanii gulaali, ngulla nootoo gulaali, piya bonnuɓe, ndiiwa bonnanaaɓe, kefta ñebbe njooɗoo e dow mum. Mawɗo Siisiiɓe ummii darii. O wii juɗee ñiree ko ñebbe, fasnee ñiree ko ñebbe, defee muuɗee ko ñebbe, dakkee muuɗee ko ñebbe. Kala to ɗe naati, so men tawaaka joomum deeƴataa. Mawɗo Salsalɓe ummii darii. O wii ndambe e moolle e ɓuutuuje e cooke e fenko fof ko inɗe ñebbe. Tonkeede e tonngeede, kasoo e kasanka, alaa heen fof ko caliimi. Mawɗo Keytanaaɓe ummii darii. O wii ñebbe sakketaake, muddetaake, asketaake, jokkirtaake enɗam, kono woppetaake. Mawɗo Sarsarɓe ummii darii. O ƴetti ñebbe, o sari ɗe, o saaki ɗe e aduna he fof. O wii onon fof ko on haasideeji. Mo alaa ñebbe fof yo yiiloyo. Mawɗo Gaygayɓe ummii darii. O wii wonaa gaade. Kala tawɗo mi ɗo ene ƴeewa ñebbe, mi tonngira ɗum leeɓol hinere mum. Mawɗo Joob Joobɓe ummii darii. O wii Joob Juba, neɗɗo fof mo teddinaani ñebbe, o teddintaake, o hormetaake, aduna makko bonii, laakara makko feewataa. Mawɗo Ñaŋ Ñaŋɓe ummii darii. O wii miin woni Ñaŋ Baalo. Ko e baaba Aadama ngummiimi ko ɓooyaani. Kala e mon mo waawaa askinde hoore mum haa yettoo baaba Aadama, oon alaa e ñebbe geɗal. Mawɗo Jaajaaɓe ummii darii. O wii Njaawa Dalli e Biraama Dalli. Gila e baaba Aadama haa Jaa Oogo. Jaa Oogo haa heɓi Haaruuna Muusaa Jaa, Jaajaaɓe meeɗaani ɗaweede ñebbe. Mawɗo Caam Caamɓe ummii darii. O wii Caam Baban Demmba Caam, ndunngu juumel alaa gaño. Gila e baaba Aadama haa yetti e am. So ndunngu toɓii, ñebbe ngaawee puɗa. So toɓaani, mi waɗa ɗe e nawre e junngo ɗe puɗa. Mawɗo Jalluɓe e Kan Hanɓe e Kaahaaɓe ummii darii. O wii Jallo Jeeri Jaalaalo Waalo. Gila e baaba Aadama haa heɓi Jeeri reeni hisni, ko minen ndeeni ñebbe. Jalluɗi e karɗaaɗi e kalaace e keele fof ko minen. Mawɗo Baabaaɓe ummii darii. Moi Moussé, moi Moussé. O wii gila e baaba Aadama haa heɓi baabeteeɗo. Hole mon gannduɗo ko woni ñewti ñewel? Hay gooto jaabaaki. Ɓiyiiko are makko ene doga. O wii baaba, o wii naam. O wii Sammba ɗoofi ñebbe men. O wii war mo mboɗo gaddi. Duko ñebbe ina dawra, umo bonna ñebbe. Hirsu mo mboɗo defi. Mawɗo hoot hootɓe ummii darii. O wii banndiraaɓe, haala ka juuti, en tampi. So wiyaama gooto fof yo hoot to jeynoo, ɓakke e tuufeeje koota e dowrumaaji, hay baaba Aadama ruttoo ɗo iwnoo. Mawɗo deedeeɓe ummii darii. O wi gila e baaba Aadama haa jooni konngol ko gootol. Kalaace de, ñire de, coore de, ɓuutuuje de, ndambe de, moolle de, kode ñebbe de, ɓaleeje de, ñebbe de, ñewti ñewel de. Oɗon tampina kam tan, hay so mi araani ñebbe ene mbaawnoo lomtaade mi. Kelle poɓi, araraay hooti dow, holi jowtoowo? Banndiraaɓe, naamne men ko ɗiɗi. Goo, holi jeyɗo ñebbe? Ɗiɗi, holko woni ñewti ñewel? Noon to jokkondiral, oɗon mbaawi waɗde 00 241 074 93 14 84. Eyi, oɗon njarlo, oɗon njaafo, min mi yarlima, mi yaafima. Golle ma njooɗi peewi, Abdoul Oumar Boulo Ba. Bisimilla mon e ñalawma denɗiraagal. Yewtere men hannde ko rogere haƴƴunde, ɗiggata yuppetaake. Denɗiraaɓe ɓe ngalaa tenɗi, yo mawɓe kaaldu goonga, holi jeyɗo ñebbe? Mawɓe ene njeewta mbele ene paamondira. Mawɗo kamaraaɓe ummii darii, o wii ko ngesa moƴƴi ko fof, soba alaa ñebbe, joomum luundiima yamiroore Joomiraaɗo, te so maayii ko o ñaaweteeɗo. Mawɗo Kulɓalinaaɓe ummii darii, o wii kala debbo mo defataa ñebbe, dañataa waliw walla ceerno mawɗo, te so o nawliraama, yo anndu ko ɗum nawliri mo. Mawɗo Barinaaɓe ummii darii, o wii rokkeede sohnaajo e mbaraangu e mbaaraangu fof ko e teddungal, kono miin ko ñebbe ɓurani mi. Mawɗo Soosooɓe ummii darii, o wii baabam hoyɗitinii kam yo mi askan mo ñebbe o woppunoo gaa e aduna ɗe, te omo anndi ñebbe njaltataa galle amen. Mawɗo Aananɓe ummii darii, o yii ñebbe yeeso makko. O wii aan ko en sattidiiɓe gila kaaƴe ko kecce. Kala ko saɗiri men, so men lootiima ndiyam ma tan, Allah newnat. A firtataa aadi, a firtaani aadi, mi firtataa aadi. Mawɗo Liiduɓe ummii darii. O wii Liido buso kaŋŋe toorooɓe. Onon fof oɗon nganndi ko kodde ñebbe kaɗi men laamaade. Mawɗo Njaay Njaayɓe ummii darii. O wii Njaayɓe nanataa gulaali, ñebbe mbonnaama. So Njaayɓe nanii gulaali, ngulla nootoo gulaali, piya bonnuɓe, ndiiwa bonnanaaɓe, kefta ñebbe njooɗoo e dow mum. Mawɗo Siisiiɓe ummii darii. O wii juɗee ñiree ko ñebbe, fasnee ñiree ko ñebbe, defee muuɗee ko ñebbe, dakkee muuɗee ko ñebbe. Kala to ɗe naati, so men tawaaka joomum deeƴataa. Mawɗo Salsalɓe ummii darii. O wii ndambe e moolle e ɓuutuuje e cooke e fenko fof ko inɗe ñebbe. Tonkeede e tonngeede, kasoo e kasanka, alaa heen fof ko caliimi. Mawɗo Keytanaaɓe ummii darii. O wii ñebbe sakketaake, muddetaake, asketaake, jokkirtaake enɗam, kono woppetaake. Mawɗo Sarsarɓe ummii darii. O ƴetti ñebbe, o sari ɗe, o saaki ɗe e aduna he fof. O wii onon fof ko on haasideeji. Mo alaa ñebbe fof yo yiiloyo. Mawɗo Gaygayɓe ummii darii. O wii wonaa gaade. Kala tawɗo mi ɗo ene ƴeewa ñebbe, mi tonngira ɗum leeɓol hinere mum. Mawɗo Joob Joobɓe ummii darii. O wii Joob Juba, neɗɗo fof mo teddinaani ñebbe, o teddintaake, o hormetaake, aduna makko bonii, laakara makko feewataa. Mawɗo Ñaŋ Ñaŋɓe ummii darii. O wii miin woni Ñaŋ Baalo. Ko e baaba Aadama ngummiimi ko ɓooyaani. Kala e mon mo waawaa askinde hoore mum haa yettoo baaba Aadama, oon alaa e ñebbe geɗal. Mawɗo Jaajaaɓe ummii darii. O wii Njaawa Dalli e Biraama Dalli. Gila e baaba Aadama haa Jaa Oogo. Jaa Oogo haa heɓi Haaruuna Muusaa Jaa, Jaajaaɓe meeɗaani ɗaweede ñebbe. Mawɗo Caam Caamɓe ummii darii. O wi, "Caam, Baban Demba Caam, ndunngu juumel alaa gaño. Gila e baaba Aadama haa yetti e am. So ndunngu toɓii, ñebbe ngaawe puɗo. So toɓaani, mi waɗa ɗe e newre e junngo ɗe puɗo." Mawɗo Jalluɓe e Kan Hanɓe e Kaahaaɓe ummi dari. O wi, "Jallo jeeri jaalaalo waalo. Gila e baaba Aadama haa heɓi jeeri reeni hisni, ko minen ndeeni ñebbe. Jalluɗi e karɗaaɗi e kalaace e keele fof ko minen." Mawɗo Baabaaɓe ummi dari. Muwa muuse, muwa muuse. O wi, "Gila e baaba Aadama haa heɓi baabeteeɗo. Hole mon gannduɗo ko woni ñewti ñewel?" Hay gooto jaabaaki. Ɓiyi ko are makko ene doga. O wi, "Baaba." O wi, "Naam." O wi, "Samba ɗoofi ñebbe men." O wi, "War mo mboɗo gaddi. Duko ñebbe ina dawra, ummo bonne ñebbe. Hirsu mo mboɗo defi." Mawɗo hoot hootɓe ummi dari. O wi, "Banndiraaɓe, haala ka juuti, en tampi. So wiyaama gooto fof yo hoot to jeyno, ɓakke e tuufeeje, koota e dowrumaaji. Hay baaba Aadama ruttooɗo iwno." Mawɗo deedeeɓe ummi dari. O wi, "Gila e baaba Aadama haa jooni konngol ko gootol. Kalaace de, ñire de, coore de, ɓuutuuje de, ndambe de, moolle de, kode ñebbe de, ɓaleeje de, ñebbe de, ñewti ñewel de. Oɗon tampina kam tan, hay so mi araani ñebbe ene mbaawno lomtaade mi." Kelle poɓi, araraay hooti dow, holi jowtoowo? Banndiraaɓe, naamne men ko ɗiɗi. Goo, holi jeyɗo ñebbe? Ɗiɗi, holko woni ñewti ñewel? Noon to jokkondiral, oɗon mbaawi waɗde 00 241 074 93 14 84. Eyi, oɗon njarlo, oɗon njaafo, min mi yarliima, mi yaafiima.